الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe on mbiyama hayyo julɓe hayyo bandamen hayyo horɓe hayyo leylatul qadr hayyo sakkiɓe hayyo muddiɓe on calminama on juurama on mantama ko almudo mon Ousmane Jammalik Ba wana Diallo wana Kane Samba Diallo welto julde ari ndeysan codana Farmata Ba wutte Dubai korne Dubai taw wana sinwa wana paɗe sinwa wana korne sinwa ala jappo original bandiraɓe sehilaɓe hande darsu ala ceerno Ousmane ko kalɗa ko hande darsu ala darsuji gasi ha laaɓi cer alhamdulillah hande woni darsu men battidiɗo ha 5 juin lewru fandu ndu ha joyi mum nden jokkaten darsuji men ceerno Ousmane hande ko kalta hande ko mbeɗe wiya on je vous aime tous mbeɗe yiɗi on mbeɗe hursino mbeɗe nobi on oɗon kande nobede oɗon kande yiɗede bandiraɓe julɓe nde wonno kon moƴƴuɓe oɗon jiiɗi qur'ana oɗon jiiɗi sunnatal Mustafa sallallahu alaihi wasallam oɗon jari jewtande haaɓe haake noon on kaɓaka Allah kono noon lunex dudoyi noon jofum mbi bandiraɓe sehilaɓe mbiɗen en mbi hayyo korka en mbi korka darsu korka en mbi yewtere korka oɗon gandi ko kalɗen ɗo ko fof ko cakkiɗen ko julɗen ko fof ɓuri himmude ko jaɓanede ɗum noon yo Allah jaɓan en yo Allah jaɓan en yo Allah jaɓan allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim attaqwa kulal Allah ko ɗum yiɗeno e korke yo Allah rokken ɗum bandiraɓe sehilaɓe aduna o fuuta gila funnange ha hirnange rewoye orgo ɓurɓe ceerno Ousmane Gandal enen mbayno leydi ɓurɓe mo hulde Allah ngasara kono hen saji aɗa haala saabu karantagal nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi ballighu anni walaw aya o wi hay so aya goto mbawɗa ya haalan bandayen ko ɗum ɗon waɗi kam darsude ko ɗum waɗi on siftinde on wa dhakkir fa inna dhicra tanfal muminin siftin bandayen saabu siftinde ene nafa bandiraɓe sehilaɓe e ko kalmi ɗo ko fof kala ko hen ko feewi ko Allah tawfiq Allah ko kalmi hen ko fewani ko min e sheytan ko ani bani adama way noon so mi wi Allah wi so mi wi nelaɗo wi tawi hadis o ne selli tawi hadis o ene selli ko kalmi ko ne selli mbaɗe talki kaɓon so mi wi Farmata mi addi suppu kanje mi addi hin jaleɗe beddo ɗin son belama bandiraɓe sehilaɓe oɗon gandi saɗa yeeya kange a palasa ɗum ha feewa ligga ɗum ɗo tafe ɗum ɗo waɗe koren ha yooɗa diine men ene yooɗi noddirte kono yooɗi kono feewi ɗum ɗo ko ijtihad min nafsi ko min waɗi effort am ene wawi feewa ene wawi wasde fewde ene fayi no mbaɗirmi ni ene wawi no mbaɗirmi ni ene moƴƴi tawi moƴƴani ɗum noon eɗen jaafo Allah kala ko hen perguit yo Allah yaafo en bandiraɓe sehilaɓe ko ɗaɓɓa hen ko Allah jaɓana en yo Allah jaɓana en Allah noon jaɓata ko ala ikhlas o jaɓata ko fawake sunna ɗum noon yo Allah rokku en gollude e sunna kadi jaɓanɗen oɗo façon e daawa mo min mbaɗata o minen almuɓe joni 21e siècle almuɓe WhatsApp ko keso e Fuuta ma won ɓe ɗum yoɗani walla ɗum fewani kono aɗa haalda e mawɓe aɗa haalda e sukaɓe aɗa haalda e rewɓe aɗa haalda e intellectuel aɗa haalda e jangguɓe aɗa haalda e sañoɓe aɗa haalda e awoɓe a wawa wadde kene wala yimɓe fof a wawa wadde kene feewa yimɓe fof ɗum noon sawru ndu min nangirta ko hakkude ha goto fof wawa naftade ha goto fof dañe hen haajum ha goto fof dañe hen gandal mum kono ɗum ɗo ko feewi ko moƴƴi ko en gona annabaɓe ko Allah tan wawi wadde ɗum bandiraɓe sehilaɓe ɗum noon ɗum wona aada men e darsu ceerno ene haala suppu kanje ene haala hoto helam junggo hoto taƴam cekke yo Allah yaafo en yo Allah yaafo en yo Allah yaafo en koko Shuaybu wi ko in uridu illa al islaha mastata'tu jiɗɗen tan ko wadde koko feewi ko kono ken yimɓe saɗa haala hen sa kala aɗa welti
kala ko fewani kala ada tikki kala ko fewani aha sentiment wana logique minen commissaire nabe ko min almube min bay ko no mbadon ni emin jogi rebo emin jogi almube emin jogi sukabe emin jogi jangino emin jangina emin jilo dépasse ada way finde farmar na fi ma coquette e hore coquette o natani musde wode téléphone ma Ceerno Ousmane hanki jamma non Samba Diallo Ceerno Ousmane hanki jamma farmar fi gam walla mi fiyama ya fiye min fiyama hanki jamma ko min yimbe ada welto ada tikka ada welto ada wayto ada wel ada jala dum wadi odo poti oppande min gantu ada ara e ceerno ma namdama namdal taw o wonani en forme o jaabo ma jaabogol tawne rabbidi ha usti donka weltade hen wala neddo yima Ceerno Ousmane ar groupe amin badna min darsu donka wadde darsu mettini hen Ceerno Ousmane wadanam darsu kaza donka wadde o mettini hen ala jaafodi min ndokken yeru so tawi téléphone am na wadi ujunnaji tati wala ujunnaji joyi neddo goto mabbe fo so mi jaabima message mum bandirabe sehilabe sa nedaki en kirtotako en jangata en danotako dum wadi jaafodi min bandirabe sehilabe hen saaji non ko namdido wadata kadi ha jaabodamo namdal ngal fewani jaafodon min mi rakko on yeru neddo yima Ceerno Ousmane mbede jogi do goto namdal onon min je sais que tu es occupé andi waxtu ma hewani no fewi kono tan mbede yide namdal goto namdal mi jodi ma sax ha juuti ngandum ana la waxtu so mi namdi ma goto namdal o ne wayni waxtu ma ya beaucoup de gens ada jokkundire mabbe donc non namdal ngal jaafoda mi yida juut yo o so namdal tawde joni non jidmi andude ko on don namdal nyande hen ko o to mariage boyde jannomi ko mariage am sax wonno min jeyi salon yow poudar o wadi ko makiye côté gauche côté e namdal ma biyam non no ko joni mi aran ma hen après o wadi maquillage o après ɓurti joni min dutti galle amen ɓe ngari ƴettude jombaji o min e funtangelaɓe mbi mami suuɗoye mbi mi suuɗatake mi yida ɗum minen min ganda ɗum après non min jeyi jamma o ha weeti après ɓe mbi jombaji ɓurtotako jombaji ne juule est ce que yew ko joni o namdi namdal ngal oɗo holko mbiyata hay onon on kaɓani kam namdal ngal omi yiɗi wiide balle jombaji ene juula walla juulara o haalima histoire bam makko oto ima e Ceerno Ousmane firawna omo jogino waare walla ala waare eyyi horndoldu Souleymane haaldini ko debbo walla gorko oɗo ko mbiyatamo min ɓuuri yidde namde fof ko namdoɗamin ko faate diine ma so mbeɗa andi mi haalanma somi andani mi witta e deftere somi famani ko deftere haali ko mi namdo serna mbeɗa wawi wiide komi ɓurɗo hewde e téléphone oɓe awqat nde namdoɓe namde moon sabu ene dañi hen baraji emin bitta hen emin dañi hen gandal kadi emin jakta hen julɗo neraɗo wi man istata minkum an yanfa akha falyafal on bawɗemo e nafde bandum yo wat ɗum waɗi jaafoɗi min e duwonɗen darso o bandiraɓe julɗo wona min tan waɗa ɗum wona minen waɗa ɗum eɗen jogui badiram eɓe édite hen sadio kala ko muusi mumta mbaɗa darso ha heew mumta kala ko aɗa siki aɗa metti aɗa welti ha ɓurta jirwa kadi mumta te ɗum ko sukaɓe mbaɗata ɗum duwanɗe ɓeɗo ɓe darniɓe oɗo diine eɓe mbaɗi édité darso o bandiraɓe sehilaɓe eynam la ilaha illallah wallahi oɗon korsina oɗon jiiɗa eynam nera sallallahu alaihi wasallam sa yiɗi bande wimo mbeɗa yitma je vous aime tous eynam hen saji no eɗen mettina jaafoɗen taw wona taw ko coquette piyaɗe hoore o sa fini a wata e wadde dastar tan ko ñiiɗa maɗa muusi walla kecci maɗa muusi woro minen de sernaɓe yo Allah yaafu min bandiraɓe sehilaɓe eynam sa namdima hunde ceerno ma o haalnima ɗum andu an hankkadi a dañi gandal ngal ɗo gandal ka namdete ɗum bandiraɓe julɓe ngare mbajonen ɓesguji men tindinen ɓesguji men ndenten ɓesguji men e mettere Allah wi ya أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون Allah ewnim jiyabam ndande koye mon ndande pittali mon e ɓesguji mon e jeygol
ko malaikaji cattuɗi gonɗi toon kala ko Allah yamiriɓe ɓe gofata yamere Allah ɓe gofata ɓen toñɓe koye mumen noon hannde noon ngala excuse bandiraɓe seyr Allah wiyen tuub ya ayuha alladina amanu tubu ila allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير لا إله إلا الله محمد رسول الله الله ينتوب توبة نصوح نمسن كبني كو بيون هند غاندي واسي واتودي سن بدي من حسي الله ركال الجنة ليسان بيني نانتون المصطفى نانتون الله نانتون en don hulbe Allah be tuubi non Allah hayna ha be jango Allah hayna ha be yidde al mustafa be koyha leral mabbe ndeysan nani yeso mabbe nani nyaamo mabbe nani be Allah timmin del yo Allah timmin leral men aduna ila kar bandirabe sehlan aha cen Usman odon jarlo odon jafo odon dacca hakke neddo so yidima ko kanko tampinma jiddo mo tampinima arbe bi innal karima idha akramtu malaktahu wa innal la'ima إذا أكرمته تمرد هيقول ويبدأ دون أولو جدي الله أولو جد درس جد سواء أن الله هنا كم ليد الله نهارم ليد هن ساجي محالم بده ولا محالم بده سيك محالم بده متين كن جدان كن جرتان كروب بالله جبنا ننام اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم تقبل صيامنا اللهم تقبل صيامنا اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وركوعنا وسجودنا اللهم اعتق رقابنا من النار ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام اللهم اهدنا فيمن هديت اللهم اهدنا فيمن هديت اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وعافنا فيمن عافيت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وقواتنا وأبصارنا أبدا ما أحييتنا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا ولا إلى النار مصيرنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا واجعل الجنة هي دارنا واجعل الجنة هي دارنا اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين غير خزايا ولا مفتونين بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام اللهم قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم ندعو باسمك الأعظم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا وللمسلمين أجمعين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم تقبل صيامنا اللهم تقبل صيامنا اللهم تقبل صيامنا. اللهم اجعلنا من أتقائك من النار اللهم اجعلنا من أتقائك من النار اللهم اجعلنا من أتقائك من النار يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.